Fina-tawa ko yewtere an e Samba Sall keewi waɗande on kala ñande aset hoore biir saga 11h pile ha heeɓi midi pile ɗo e radio la voix de Fouta jaggatengo la voix de Fouta jaggatengo e 87.9 kettuki malaki jam. Fina-tawa ko yewtere Samba Sall keewi waɗande on kala ñande aset hoore biir saga 11h pile ha heeɓi midi pile ɗo e radio la voix de Fouta jaggatengo e 87.9 kettuki malaki jam. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم en puɗɗorima inde allahu joom yurmede huɓtidinde ga aduna ga e joom yurmede hertinde to lahara en puɗɗorima inde allahu ko kanko woni tagɗo asamawuji ɗi e leyɗele ɗe e dendagal kala ko woni hakkude muɗum o soppi weeyo goo ala ɗo ɗi jooɗi e ɗo ɗi kaɓɓi hisade mawnugol majji weeɓani ɗi pomtaki ɗi teɓɓitaki ɗi mbiyaka ɗi peewani leydi ɗo ndi ndi diƴƴe ɗe cayani e asaman lestuɗo o sari hen koode ɓurɗe leydi ndi mawnude eɗen bango allahu lamɗo o min ñaguimama fabare nde bertanta amin e moƴƴimaɗa jappere ha ɗum wonana amin laamu ñiɓɓugo alda e firtare ko an woni bawɗo baɗowo ko an woni joguiɗo dokkowo siradi ko portigol e laabi ma so wona mo jawtiɗɗa ala jawtowo bandiraɓe heeɗiyankoɓe radio la voix de Fouta en garti e yewtere men wiyetede Fina-tawa kala ñande hoore bir waktu 12 ha waktu 13 tawa waɗan toon ɗum ko ɓinguel mon almudel moɗon Samba Sall jeeyaɗo to Nioro Jawiraŋaɓe en calminiɗo ceerno meɗen hoorejo meɗen gardiɗo meɗen gendiyanke leñol ngol daraniɗo leñol ngol jiɗɗo leñol ngol on Cheikh Amadou Hadi Ahmadou Muntaga Cheikh Oumar eɗen gandi kala mo yettani sababu yettata Allah ɗum noon en jettimo ko kanko woni sababu ngoɗo radio ha o innirimo di leydi wiyetedi Fouta en calmini kadi mo ganduɗa ko kalfinaɗo guinol radio ngo on woni Barkanago gorko mo Dara Nioro en calminiɗo kadi mo ganduɗa ko kalfinaɗo juɓɓudi radio ngo on woni Ayouba Traoré en calminimo kankone en calminiɗo kadi mo ganduɗa ko kalfinaɗo karallagal ngal kalfinaɗo kaake radio ngo on woni Seydou Traoré ɓurɗo andirede Seydou Diema en calminimo en calminiɗo kadi gollidiɗo meɗen on ko Mamadou Dia ɓurɗo andirede Dia People omo jooɗiɗo joni kankone gorko mo sewnde ɗum noon en calminimo no feewi en calmini dendagal kala heɗiyankoɓe radio la voix de Fouta oɗo saaha en calminiɗo Tidjane Ndiaye en calminiɗo kadi Mody Diallo en calminiɗo kadi Hadi Dia kala keɗotoɗo en to banggal WhatsApp Ahiru Diallo en calmini goto foof inde muɗum e yettode muɗum Adama Baydimbo gorko mo Sinthiane hande taweteɗo to ganduɗa legal Dawda Bougou omono joni damal atelier makko en calminimo no feewi ɗum noon kala heɗotoɓe radio ngo oɗo saaha en calminiɓe en juurimaɓe en bismimaɓe kadi en duwanimaɓe en ñaaguimaɓe duwaw ɗum noon en garti e yewtere men Fina-tawa nde gowɗen wadde no kalirnoɗen nani ni ɗum noon ala no batten tan so wona naten en yewtere men so Allahu haaji inchallah hande noon yewtere men nde nayorto koto banggal holko neɗɗo janguirta ɗemgal mum holko neɗɗo janguirta ɗemgal mum hande en garan kaalen ɗum seeɗa paccinan ɗum fodde bawɗe men fodde gandal meɗen nde wonno neɗɗo kala ko wawi ko seeɗa tan wawi foof andi foof ko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala neɗɗo kam ko kalfinaɗo seeɗa tan ɗum noon eɗen mbiya heeɗiyankoɓe so Allahu jaaɓi hande garten nadde holko neɗɗo janguirta ɗemgal mum
ko ɗum tigi garten faccirde fodde bawɗe men so Allah o haaji. ɗum noon eɗen mbiya Seydou Traoré yo ɓattinan en gaasi hokka en hayso tawi ko El Hadji Baba Mal ɗo wiyata Africa sa innama ƴijam lalla e ɓerdam. ɗum noon ɗum woni dande leñol. eɗen calmina Seydou Traoré no feewi. ɗum noon bandiraɓe heeɗiyankoɓe haade makko heblade eɗen mbiya hande tigui rigui so Allah o jaaɓi ma en gar yaajinade e toɓɓere holko neɗɗo jangguirta ɗemgal mum. en kaali en kalti en tampata haalde nde wonno ko ɗum woni gurdam men aduna ko ɗum woni gurdam men lahara. ɗum noon ɗemgal ngal en kaɓata jingande ngal en kaɓata hirjinirde ngal en kaɓata janggude ngal en kaɓata jangguinde ngal nde wonno ko ɗum Allah tagi en waɗi en. ɗum noon eɗen jetta jomiraɗo subhanahu wa ta'ala kanko tagɗo en o waɗi en fulɓe o hokki en ɗemgal biyetegal pular. ɗum noon eɗen jettamo kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. ɗum noon jeeya ko e nemaji makko nde wonno wi ko somi rokki on nemajam jette kam eyyi somi rokki on nemajam jette kam. ɗum noon ɗemgal jeeya ko e nema hono no murtuɗo joomi hewno wiide ko kañum saktata gandal ko kañum renata bindol. ɗum noon nangtoɗen e ɗemgal men kanko Mamadou Samba Diop hewno wiide ko ɗemgalam ɓurani kam nenam, ɗemgalam ɓurani kam babam, ɗemgalam ɓurani kam ɓiɓɓam, ɗemgalam ɓurani kam dendagal kala hunde. ɗum noon en meeɗi kadi janngude e deftere men wiyetede kadi ono wiyete Faado Almudo walla jaafoɗon wiyetede ɗum noon ndiwɗon nder deftere en meeɗi janngude e mayre ɓe mbi kanko binduɗo o wi wonde neɗɗo ala leydi, neɗɗo ala wuro, neɗɗo ala ɗo jeeya jeyi tan ko ɗemgal. sabu ko ɗemgal innata leydi ko kañum innata neɗɗo, kañum innata wuro ko kañum innata neɗɗo, kañum yettata neɗɗo. ko noon Mamadou Samba Diop wi ko ɗemgal saktata gandal renata bindol. ɗum noon eɗen mbiya Saydou Traoré o hokka en gaajol so Allah jaaɓi mbawen artude e windande men tigui. Jelitare salmini wolir na bangda dana dane leñol salmini ma joli cabi to dow baɗol na ci kane kala kedde bono mbaɗule loke ulani mere min nani dental wawi jeera yewtere noddi ko faamu min woni jeɗowo hakkille woni miijoto darete ko mbaɗima so moƴƴina yemde e golle maɗa bandiraɗo jiɗɗo jaam to mbawɗa wonde mi salminima bandiraɗo jiɗɗo jaam ko mbawɗa wonde mi salminima an jiɗɗo hoorema teddini hono mami salminima an jiɗɗo hoore maɗa teddini aduna mi salminima Allah selli doore ma dande leñol ngol salminima
sainama andai tan jam lan lay benda Afrika do ilinge kami mi joji musik kodoni lalai berdam doi linge gami mi joji musik kodon Chapchitara yeah lady men nodi ko nyenya ko son jaki nedda ko lady men nodi ko nyenya ko son jaki woni daari hanki men ifti yedini men bindinoji woni daari hanki men ifti yedini men bindinoji wotini hanki men na bindina daari nobe ena artira majjunobe ena bindina daari nobe waditi liggatoɓe wettini ɓerde men ne yayina laaɓe men sabu yiide ɓural men allah sellen doole ma dande ɗe ñongol salminima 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 Seydou Traoré a weltanama no feewi oɗo ko Elhaji Baba Mal ɗum noon en calmini dendagal kala ɓiɓɓe fulɓe weltortoɓe dande leñol Baba Mal Elhaji Baba Baydi Mal yo Allah jurno gurdam makko moƴƴina battanɗe ɗe ɓeydanamo ɓural e ɓamtare kanko e dendagal kala daraniɓe leñol ngol ɗum noon ala no mbatten tan so wona ɗo kadi natanen golle ɗe tigui rigui no hanniri ni joni noon heyti joni giwɗen ɗo ko e dande leñol Elhaji Baba Mal ala no mbatten so wona kadi calminen gendiyankoɓe men to to leydi Sénégal ko wayno ceerno meɗen windiyanke wittiyanke on woni ceerno Amadou Tidiane Kane to wuuro meɗen Galoya Sénégal en calmini ɗo kadi mo ganduɗa ko jinnaɗo meɗen kadi komo ganduɗa ko laamuyanke ko daraniɗo leñol ngol ko binduɗo ha heewi o woni kadi Elhaji Boubou Sangote kanko ne en calminimo ɓeeɗo fof de en mbawa yejjiddeɓe nde wonno ɓeeɗo ko daraniɓe leñol ngol jamma e ñalowma ɓe ɗanotako ɓe gosɓotako ɓe gongata ɗum noon eɗen mbiya yo Allah jurno gurdameje mabɓe kamɓe hono mabɓe en kala eɗen calmina ɗo kadi gendiyanke men debbo on woni Ouma Hani Anne gorko mo Bay Sambula eɗen calmina ɗo kadi Ousso Sabbar Ba ɓeɗo fof de ko jangguinoɓe Pular ko daraniɓe Pular eɗen calmina ɗo kadi Paté Sow ɓeɗo fof de ko jangguinoɓe Pular daraniɓe ɗemgal ngal jamma e ñalowma en calmina ɗo kadi Aliou Sall on kadi komo ganduɗa ko guiɗo leñol jangguinowo Pular to leegal men Gana duɗal biyetegal gandal woɗɗani wirni walla mbiyen duɗal kawral ɗum noon kala ɓi pullo dillanowo leñol ngol en calmini ɗum en calmini goto foof inde muɗum e yettode muɗum mo wine limta tan juuman ɗum noon guinnaɗo mo innaka foof gande noon tinnare nde toƴƴi ko onon nde wonno kalɗen ɗo ko hatanteɓe toɗɗiɗen ɗo ko hatanteɓe nde wonno mo tinani mo nanani hen inde mum fo yo andu ko kañum tigui adora nde wonno mbiɗen ko tinniɓe daraniɓe leñol hayso tawi indema innaka andu ko an woni karano e mantede e salminede ɗum noon mbiɗen holko neɗɗo jangguirta ɗemgal mum ngal ɗo namdal ko fewde ammino kaalo o fewde ma an keɗotoɗo o fewde e dendagal kala ɓiɓɓe Afrique naaɓe
dendagal kala ɓi pullo ɗo wawi wonde eɗen mbiya ɓe ngal ɗo namnal so allahu jaaɓi so en goppiti ɓoggi jamɗe eɗen mbawi namnade hay noddiyankoɓe holko neɗɗo janguirta ɗemgal mum beele neɗɗo ne hani janngude ɗemgal mum so tawi engal hani janguede holko neɗɗo janguirta ngal enen noon e ngalam pacciren hen seeɗa fodde gandal men ewa ko heddi ko ne so allahu jaaɓi so noddiyankoɓe kadi noddi kamɓene ɓe wooda ko ɓe kalani en holko neɗɗo janguirta ɗemgal ɗum noon ko ndeɗo toɓɓere namdal hande gonɗen holko neɗɗo janguirta ɗemgal mum ɗum noon eɗen gueto jabade en fodde gandon men seeɗa o wi neɗɗo janguirta ɗemgal mum ko ha o reena neɗɗagal mum neɗɗo janguirta ɗemgal mum ko ha reena neɗɗagal mum o wi neɗɗagal noon kala ko ina ɓamtuma gila e ndimaguma ha e nguurirka ma woni jawdi ma daridi e jawdi ma leɗiidi sabu jangude ɗemgal ma ko heen gandata hoore ma jangude ɗemgal ma ko heen jangude ɗemgal ma wona tan nde seŋiide e dande ma to wiyama hoore ma noon o wi noon so wiyama hoore ma wona tan nde ɗo seŋiide e dande ma hoore ma ko ɗemgal ma hoore ma ko leydi ma hoore ma ko diina ma hoore ma ko fina tawa ma moƴƴo hoore ma ko tawa ko an fewjanta hoore ma immorade e hakkille ma fewde e golle ma ɗum noon ko ɗum ɗo woni ko neɗɗo janguirta ɗemgal mum so allahu jaaɓima en ɓam hen gotel foof wooda ko paccirɗen hen saabu en kaali ɗo neɗɗo hoore ma ko diina ma hoore ma ko ɗemgal ma hoore ma ko leydi ma hoore ma ko pinal ma hoore ma noon so wiyama hoore ma wona tan ndeɗo seŋiide e dande ma ala hoore ma toɗɗi walla joofi ko ndimaguma joofi ko neɗɗaguma nde wonno neɗɗo e neɗɗagu eɗe ndendi inɗe kono eɗe certi baɗe neɗɗo ko ganduɗa ko mbaadi neɗɗo mahide e ma sa yiyama tan aɗa dari ne anda ka neɗɗo a wona daaba ɗum ko ndiɗon mahidi e ma neɗɗagu ndugune mahi e ma aɗa waɗi juuɗe aɗa waɗi koyɗe aɗa waɗi yeeso aɗa dari ene anda kam oɗo kam wona daaba ko neɗɗo ko ɗum woni neɗɗo neɗɗagu noon kañum namni ko golle e balle neɗɗagu namni ko darde neɗɗagu namni ko daranade hoore mum daranade diina mum daranade leñol mum daranade wuro mum daranade pinal mum ko ɗum ɗo woni ko woni neɗɗagu so tawi ɗum ɗo noon neɗɗo o ala ɗum yo andu ko neɗɗo kono neɗɗagu ɗaɓɓitten ngu ala e makko nde wonno so tawi neɗɗo ene mante wona mbaadi makko ndi mantete wona yettode makko nde mantete wona inde nde ala neɗɗo o mantirte ko golle makko ɗe moƴƴe ɗum noon paamen woni neɗɗagu ko golle e balle ko kañum woni ndimagu kono kañum addante neɗɗo wonde diiniyanke ko kañum addante neɗɗo wonde jambaro ko kañum addanta neɗɗo wonde katante daraniɗo ɓure muɗum kala ɗum noon eɗen mbiya neɗɗo e neɗɗagu ko gueɗe denduɗe inde kono certuɗe golle ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe heeɗiyankoɓe radio la voix de Fouta en calmini goto foof inde muɗum e yettode muɗum oyi ko neɗɗo janguirta ɗemgal mum ko ha o anda hoore makko ha o anda diina makko ha o anda pinal makko ha o anda leydi makko e wuro makko heewiɗo neɗɗo o janngani ɗemgal makko tawa o jangi ko ɗemɗe janane o wasta diina makko wasta final makko wasta leydi makko wasta o wonti hunde wonde o wonti leñol konngol tawa noon fof ko wasde janngude ɗemgal makko en jii kala daraniɗo leñol ngol ciññanewo lewol ngol jamma e ñalowma heewi tawata ko jannguɓe ɗemgal ngal eyyi kono noon kala mo daranaki janngude ɗemgal ngal eɗen gandi ko ɓuuri hewde hen tawata ko darde mum ne famɗi e leñol he nde wonno
ɗemgal ngal ko lowdi ɗemgal ngal lowata neɗɗo ko gilli ngal lowata neɗɗo ko yidde ngal lowata neɗɗo ko darade ngal lowata neɗɗo ko daranade ɓural mum ɗum noon so tawi on ji hande Mamadou Samba Diop en ne limte Tijani An en ne limte Amadou Tidjani Kane Galoya en ne limte Alhaji Boubou Sangote en ne limte Ousso Sabbar en ne limte Ouma Hani en ina limte Amadou Sow Darogal Basirou Ba en ne limte Hadi Malik Sy yurmede Allah woni e makko yaafomo kanko e dendagal may ɓe fof ne limte ɓeɗo de kam ko janngunoɓe ɗemde munen wurɓe ɓe ko janngunoɓe ɗemde munen jaafoɗon mayɓe ɓe ko janngunoɓe ɗemde munen hay wurɓe ɓe de ko ɗemde munen janggi nde wonno so tawi a janggi ɗemgal ma ngal ko kañum fooɗatuma ko kañum tigi wallatuma ha mbawa daranade leñol ma ɗum noon eɗen mbiya neɗɗo so o jangi français o jangi arabe o jangi anglais so tawi tan o janngani ɗemgal makko ngal e heewiɗo o wostete o majjine janngude ɗemgal jananal bonani kono noon wasde janngude ɗemgal mum ko ɗum woni hunde bonde nde wonno so tawi a jangi ɗemgal ma a yiɗan hoore ma a fewjanan hoore ma a yiɗan leydi ma a yiɗan taaridi ma a yiɗan ɓesgu ma daronoɗa ɗum kadi ngam ɓamtude ɗum ha ɗum aduna fof setto kono so tawi noon ko ɗemgal janan tan jannguɗa a anda e ɗemgal ma he haydara a nuskan ɗemgal ma pamɗina ɗemgal ma jawoɗa ɗemgal ma jaɓɓa e dow ɗemgal ma jaɓɓa e dow ɓure ma fof lelna ɓure ma fof jaɓɓa ha laaɓa tawa a anda hay wonko mbaɗɗa so tawi ko aram jannguɗa manta arabeɓe so tawi ko arab jannguɗa parnoroɗa arabagal so tawi ko arabe jannguɗa ko arabeɓe tan belatuma kala ko wona arabe welatama so tawi ko français tan jannguɗa tawa ko an gonɗa tan koye ɓamtude français naɓe ko kamɓe parnortoɗa ko kamɓe jiɗata leydi mum ko kamɓe jiɗata pinal munen ko kamɓe jiɗata gueɗe munen fof ɗum woni ko Mamadou Samba Diop heewide en ko ɓe pamɗini komen ɓe mawnini ko maɓɓe e men ko ɗum waɗata so neɗɗo jangi ɗemgal jananal o janngani ɗemgal makko ko ɗum heftotomo e nder gurdam makko o famɗinan ko makko o mawnina ko jangi ko andina ko ɗum woni o wi Mamadou Samba Diop o wi ɓe pamɗini komen ɓe mawnini ko maɓɓe e men ɗum noon so tawi kadi ko anglais jannguɗa an a gonɗinta hay hunde so wona anglais ko ɗum waɗi Mamadou Samba Diop o wi neɗɗo fof caliɗo janngude pular jangi arab on yeddi pular neɗɗo fof caliɗo janngude ɗemde mum jangi ɗemgal jananal on yeebima ɗemgal mum neɗɗo fof caliɗo janngude ɗemgal muɗum yeehi janngoye ɗemɗe janande on ubbi ɓural muɗum ɗum noon paamen tan neɗɗo so tawi wiyama ya janngu ɗemgal ma janngirta ɗemgal ma ngal ko adi fof tan ko andude hoore ma tafo nde wonno eɗen mbiya andude pucci e bey e baali fof ko andude hoore mum tafo adi nde wonno so tawi neɗɗo o andi hoore makko o yoolotako so andi hoore makko o majjata so andi hoore makko o yawata ko hoore makko ɗum noon ganden ngare kuccanen ɗemɗe meɗen enen ɓiɓɓe ɓaleɓe ɓiɓɓe Afrique naaɓe kuccanen ɗemɗe meɗen janggen ɗemɗe men ɓeɗo jannguɓe ɗum ɗumne woni anglais naɓe arabe en français en italie naɓe ɓe ɓuranen haydara koɓe yimɓe tan ko en yimɓe enen foof koye baba adama jaltuɗen ko guite ɗiɗi ɓe jogui juuɗe ɗiɗi koyɗe ɗiɗi enenne ko ɗum joguiɗen hakkillaji ɓe joguiɗi ko ɗin tan joguiɗen kono noon ɓe ɓurdi en ko tinnare ɓe ɓuri en ko janngude ɗemɗe maɓɓe ɓe ɓuri en ko daranade leydi maɓɓe ɓe ɓuri en ko yidde leyɗele maɓɓe neɗɗo noon wawata yidde leydi mum tawa noon o andinaka holko woni leydi makko neɗɗo wawata yidde ɗemgal mum tawa o andinaka holko woni ɗemgal makko ko ɗum saabi so en duttima to diina l'islam ko noon nelaɗo sallllahu alayhi wa alihi wa sallam wiyata gande kam ko adi nde jiɗoton kam beele so ganda kam oɗon mbawi yiddeni o wi de ko jiiɗe kam ɓurne kam koye mon yummiraɓe mon babiraɓe mon e ɓesguji mon e dendagal kala ko woni tagore ɓurne kam mino nelaɗo jiiɗe kam ɓurnon kam tagore nde foof kono noon o wi wonko adi yidde de o wi adi yidde ko
kala ko aɗa yiɗa yo taw aɗa andi ɗum tafon so tawi a yiɗa a anda hunde a wawa yidde ɗum noon pulaar heewi wiide neɗɗo ene yewna neɗɗo ne yiɗa mo anda kono yewnata mo anda nde wonno mo andi o yii ɗum mo anda o noon o yiyani ɗum ɗum noon eɗen mbiya ko gandal adi ko ɗum jomiraɗo subhanahu wa ta'ala longini nelaɗo meɗen o wi toɗon mbaɗa toon ha jiɗon kam noon ko ma jangon kam gandon kam hol min nelaɗo tafo min nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam hol min holko jiɗmi holko mi yiɗa holno nelirami holno jettinirmi holno ndewirmi Allah holno gondirmi e tagore nde holno gondirmi e bandiraɓam hol jikkujam hol ɓesgam hol rewɓam hol dendagal kala ko jeymi nden woni nde gandoton ɗum ɗo caggal mum nde mbawa toon andude kam mino nelaɗo ɗum noon so tawi neɗɗo yiɗi andude holko woni pular holko woni pulagu yo janggu pular ko hen pulagu soomi ko e nder pulagu ko e nder ɗemgal he ko hen pulagu soomi ko hen konnguɗi men gurɗi coomi ko hen diina men soomi ko hen jikkuji men coomi ko hen haala men soomi ko hen pinal men soomi ko ɗum saabi no wiye janggen ɗemgal men so tawi en jangi ɗemgal ngal ko nden en mbaweten ubbidde ɓuure meɗen ko nden mbaweten andude holko woni ɓuure men ɗum noon eɗen mbiya Seydou Traoré ala no batten tan so wona o hokka en gajol ha mbawen artude kadi e windande men Seydou.
eyyi Saydou Traoré a weltanama no feewi oɗo ko Abou Djoubade kecco mo joom Karawas. Ɗum noon en calmini dendagal kala ɓiɓɓe Sénégal naɓe, en calmini ɗo kadi ceerno meɗen Abou Sy gorko mo ganduɗa kadi mo tulde dubago, en calminimo no feewi kadi ko windiyanke daraniɗo leñol ngol mo hono mum weeɓani e nder leñol. Ɗum noon eɗen gandi ngol ɗo leñol ogol heewi gay dariɗi no feewi, ko ɗum saabi ngol ɗo leñol Allah yurmorto ngol saabu daraniɗo ngol. ɗum noon en calmini dendagal kala ɓiɓɓe fulɓe e ɓiɓɓe Afrique naɓe ɗo mbawi wonde kala, en mbiɓe kuccanen ɗemɗe men, darano ɗen ɗemɗe men, ko kanje goni gurdam meɗen. En mbi en meeɗi janngude e nder deftere nde wiyete ko Danganayejo. binduɗo nde o hay so tawi mi yejjiti inde muɗum jaafoɗon, ko kanko o wi neɗɗo ala jeyi, neɗɗo ala leydi, neɗɗo ala wuro, o wi neɗɗo ala hay hunde ko ɗemgal jeyi fof. oyi sabu kala ko neɗɗo jogii e ɗamɗo gurdam ko ɗemgal saktata ɗum, ko ɗemgal hollatuma jeyi ma, ko ɗemgal ma innata leydi ma eno mbiruno ɗen, ko ɗemgal ma innata wuro ma, ko kañum yettatuma, ko kañum de woni ko ganduɗa ko jaratuma. en mbiɗo neɗɗo wawa ɓamtade tawa o janngani ɗemgal makko, kala leñol janngugol ɗemɗe mum ko ɗin leƴƴi woni kalfoji leƴƴi ɗi ɓamtani janngani ɗemɗe mum. ɗum noon ɓiɓɓe Afrique naɓe, ɓiɓɓe fulɓe, so en jiiɗi wonde leƴƴi gurɗi, gonen leƴƴi teddinaɗi, gonen leƴƴi kormaɗi e dow ndiɗo leydi, kuccanen ɗemɗe men. so tawi en kuccanani ɗemgal men, gandede huccanɓe ɗemɗe munen ɓe ko ɓen kalfata en, ko ɓen momtata en ha laaɓen e dow ndiɗo leydi. eɗen gandi ngolɗo leñol ko leñol dimol, ngolɗo leñol ko leñol daɗugol, kono noon daɗirnoɗen hanki ko jangde e golle, hono no Abou Djouba wirini joni, o wi wonno ko janggen juulen. Janggen ko kañum woni fof, juulen jeeya ko e golle. ɗum noon tinnoɗen e koye men, janggen ɗemgal men, ganden hen diina men, janggen ɗemgal menen, ndeniren ɗum leydi men e pinal men. ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe ɓe, neɗɗo janguirta ɗemgal mum ko adi fof tafo ko yo andu hoore makko tafon, yo yiɗ hoore makko, o ɓamta hoore makko. e ndere ko o jangi ɗemgal makko, o yiɗi hoore makko, o ɓamti hoore makko, ko nden jawdi arata, ko nden laamu arata. nde wonno neɗɗo o en kaalino e yewtere men ɓennide nde, mbiɗen gila omo yaare duuɓi 2 o janginte ɗemgal makko e juuɗe jinnaɓe makko rewɓe e jinnaɓe makko worɓe, teɓɓotoɓe mo ene dokkodira hakkude munen, ko ɓeede jangintamo ɗemgal makko to banggal sawto. so Allah waɗi o yettima duuɓi natirɗi jangde, ko ɗon kadi o foti kadi ɓamde kadi kaɓirɗe makko, o ya o janngoya ɗemgal makko ngal o haalanno gila omo yaare duuɓi 2. ko noon de foti waade, sabu en nani Alhaji Boubou Sangot, Amadou Tidiane Kane ɓe mbi so tawi neɗɗo janngoyi ɗemgal muɗum, on de yawan famde, yawan hebde gandal. kono so tawi o yehi o janngoyi ɗemgal jananal ganduɗa ngal ɗemgal, o haalnetake ngal galleji, o haalnetake ngal e boli, o haalnetake ngal e nokkuji e gollorɗe, ngal ɗemgal de famɗa ko heeɓi nafoore e gandal muɗum, famɗa ko heeɓi hen faamu. nde wonno mo jangueten ɗemgal mum o, ko on ɓurata en gandal, on ɓurata en faamu, on ɓurata en faaro, on ɓurata en kala ganduɗa taaridi, kala ko jiɗɗen ko on ɓurata en. ɗum noon so tawi aɗa janga neɗɗo ɗemgal muɗum, ane makko oɗon jangidoya, a heɓtota komo de, sabu kanko ko janngoyta duɗal ko ɗum o haalata e nder galle makko. an noon ko janngoyta duɗal ko a haalata ɗum e nder galle makko, ɗum hattuma heɓde gandal law. ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe ɓe, yontide paameten, yontide pineten, yontide gandeten holko nafata en.
ɗum noon wawa heɓede heɓete ko e jangde jangude ɗemgal muɗum. Neɗɗo hakkillante paamɗo pinɗo foti ko jangude ɗemgal mum caggal nde o wawi ɗemgal makko ngal, ko nden noon o ranganta jangude ɗemɗe janane o ɓeyditoro. Neɗɗo ɗemgal ma ko jeyma, ɗemgal jananal ko jananal, jawdi ma ko an jeyi kono jawdi janandi a jeeya. ɗum no poɗɗa tan ko rentade ko ayiba ma soomi hen. ɗum noon so tawi neɗɗo o jangi ɗemgal makko, o jangoyi ɗemɗe janane, o yawan hebde ɗen ɗemɗe janane kadi gandal muɗum. Nde wonno ɗemɗe ɗe fof neɗɗo lelori ko gotum, ko alkule ɗe tan, ko e gowlade ɗi tan certata seeɗa seeɗa. So tawi neɗɗo adima jangude ɗemgal muɗum, so o yeehi jangoyde ɗemɗe janane ko wayno anglais, français, arabe en, o yawan ko o wawi, saabu kanko o adorima ɗemgal ngal adiri jangude ngal o wawi ngal to o maninta tan, ngal to ko sawto tan o janguinte, kono o janguinta hankkadi o janguintaki no ngal lelori. Saabu o acci ga alkule o tawyan toon ko wiyete alkule, o acci ga ɗemgal makko ga ko wiyete kelme, ko wiyete kijjande, ko wiyete kongi, ko wiyete golle, ko wiyete golle ɓennuɗe, golle garoje, golle jawtuɗe. ɗum ɗo fof maw tawoy ɗum e ɗemgal jananal ngal, tawa noon o adi andude ɗum koye nder ɗemgal makko. Ganden so tawi eɗen jiiɗi dadde aduna o, eɗen jiiɗi ɓamtade daɗen aduna o, enen ko emen gonen leƴƴi kalfoji, en gonata leƴƴi kalfeteɗi, kuccanen jangude ɗemgal men. Hono no Amadou Tidiani Kane gorko mo Galoya, ko kanko Alhaji Boubou Senghor wiyata Amadou Togosil. ɗum noon eɗen mbiya kanko wi yimɓe fof ɓe bindol men ɓurani hewde e dow haala munen ɓen yarude ɗum yeeso ene tiiɗi. Sabu yimɓe yo windoɓe ɓuuri hewde, yimɓe yo ɓuuri hutorade bindol e dow haala hewka. Gandata yimɓe ɓe ɓe puɗɗima biltade, ɓe puɗɗima ɓamtade, ɓe puɗɗima yarude yeeso, yo taw kamɓe ko e maɓɓe eɓe mbawi windude. ɓe binda ɓe cellina, ɓe binda ɓe tara taro reguigo, tawa eɓe mbawi tarde taro reguigo, eɓe mbawi windude bindulle attuɗi, kala ɗo ɗi jeeyi ɗi mbawi janguede. Kono sa daari WhatsApp uji men, a daari Facebook aji men, a daari dente men, gara tawa ko neɗɗel gotel wawi windude, kañum wawi jangude. Enen heddiɓe fof ko haalaji tan. Haala kañum way kono hendu, ko haala fof hendu yadani hen dartotako. Bindol kañum way kono leydi ni, ɗo dariɗa fof a soynoto a yiyan. ɗum noon bindol so windama tan ko ɗon heddoto jooɗo duuɓi temedde momtotako. ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe, woto mawnikinoɗen janngoyde ɗemgal men, woto mawnikinoɗen janngoyde ɗemgal men. Jehen janngoyen ɗemgal men e duɗal, tawa eɗen jiya jannginowo ne yiya eno mo wawi famminde, mo wawi faccirande en. Caggal mum noon ɓeyditorɗen to banggal WhatsApp. mi naniri ceerno goto o wi gandal WhatsApp de ne moƴƴi ha maayi, ene waɗi nafoore, kono gande gandal WhatsApp ala annora. Sabu jannginowo o hoore mum wonko janngata e mum ko wona bindol. Jannginowo o ko faccirantuma ko WhatsApp o wawa faccirandema ɗum, ko wawi sifanadema e dow alluwal ko o wawa sifanade ɗum to WhatsApp. Ko ɗum saabi o wi gandal WhatsApp ala annora. Nde wonno ceerno o hoore mum no jooɗorto, eno darorto, eno haaldata, eno moƴƴiri, eno nunɗiri fof koko janguete. ɗum noon ko ɓuri hewde ɓiɓɓe fulɓe hannde ɓe mbiyata ko ɓe jahata e duɗe, ɓe gabbota ko duɗe, hunde fof ɓe mbiyata ko yoɓe janngo e WhatsApp. ala WhatsApp ko ɓeyditorgal, kono wona toon woni puɗɗorgal, wona toon woni ngabdirgal. duɗe ɗe gila e tande nelaɗo sallllahu alayhi wa alihi wa sallam eɗen goodi ha wattande ñalowma eɗen goodi, kono WhatsApp uji ko hannde ngari. ɗum noon ganden duɗe ɗe ko kanje tan mbawata tabitinde nawrita en yeeso. jehen ndenten e nder jangde duɗe, joddoɗen, jiiden, jurmodiren, gandodiren, jotodiral ngal ko ɗum addanta en.
ɗum noon tinnoɗen e koye men ɓiɓɓe Afrique naaɓe ɓiɓɓe fulɓe ngare kuccanen ɗemɗe meɗen janggen ɗemɗe meɗen so en jangi ɗemɗe men ko ɗum tan ittaten e ɗi teppi en jii ko en janngani ɗemɗe men hannde ko o jiino gurduɗen tubakoɓe ne poɗodira en arabeɓe ne poɗodira en pooɗe nduure ɓe fof mbiyata ko minen joni France nani fooɗa ene wiya mali iwata e juuɗe mum holko saabi en jiwata e juuɗe maɓɓe mbaɗa ko kamɓe jibini en ko kamɓe tagi en ɓe tagani en ɓe jeeya leydi men kono eɓene doga jamma e ñalawma dente woto en ɓoccitade ɓe eɓe kalfi en ɓe kalfi ɗemɗe men eɓe kalfi jawdi men eɓe kalfi hakkillaji meɗen eɓe kalfi dendagal kala ko jeyɗen so wona kamɓe tan enen hay hunde en mbawata fewnande koye men waɗi ɗum ko ɗemgal maɓɓe jangguete arabeɓe ne pooɗa banggue ene mbiya kañumen nene ko kañumen jeeyi en anglais naɓe ne pooɗa banggue portugais en ne pooɗa banggue espagnol en ne pooɗa banggue kala nafoore ko Afrique naaɓe ɓe naftorto kono ɓe jiiɗa yiide Afrique naaɓe ko noon neɗɗo way neɗɗo kala nde o ɓurma ɓamtare gonata ko kuutorgal makko kono o fasnota kon ɗum noon eɗen mbiya ɓiɓɓe Afrique naaɓe so tawi hande en kuccani ɗemɗe men ɗe en jangguiɗe wallahi tubakiri wawa yawade en arabiri wawa yawade en anglais najo wawa yawade en espagnol portugais naɓe mbawa yawade en kono amma eɗen keddi ɗo e tan eɗen ɗi duuɓi walla e duuɓi e kitale duuɓi e kitale ɗen jangga ɗemɗe maɓɓe en teddata e maɓɓe kollemɓe ɗemɗe maɓɓe ɓurani ɗemɗe men haydara ɓe ɓuuri en tan ko darade hay janggo so en darima en keptotoɗɓe ha ɓennen ɓe hay kamɓe ɗeɗo ɗemɗe maɓɓe koɗe kalfanoɗe kono ɓe gandi holko halfata ɓe holko halfiɓe ko janggude ɗemɗe janani ɓe mbikiti e potti ɓe kuccani ɗemɗe maɓɓe ɓe jangi ɗemɗe maɓɓe haɓe jeyti koye maɓɓe alhaji boubou sangot no wirta en woɓɓe mbi hande ɗemɗe ɗe jaaha ujunnaji jeeɗiɗi ɗemgal kono noon ɗemɗe dariɗe ɗe ko kanje gonata gurde ɗe daraki ɗe ko maayoje ɗum noon koko Demba Amadou Bari heewi wiide ko radio Mauritanie tinnoɗen woto gonen rendo ñoofigo woni rendo ñoofigo ko nde ganduɗa ko rendo ngo softanani gandal woni rendo ñoofigo ko rendo ngo softanani golle rendo ñoofigo ko rendo ngo softanani dental hunde fof ko hunde fof ko hay hunde en gomɗinani so wiyama gaare janggen eɗen gaami so wiyama ngari gollen eɗen gaami ngare ndenten eɗen gaami ko foti adorede ko ɗum cakkitortoɗen eɗen dogana jawdi eɗen dogana maadiji tawa noon gandal ala wadde arsugo wawa judde balɗe ɗum noon en calmini dendagal kala gendiyankoɓe leñol ngol daraniɓe leñol ngol jamma e ñalawma ngam hirjinde yo ɗemɗe men janggi en paltaki hen ceerno en paltaki hen galo en paltaki hen miskina nde wonno gendiyankoɓe eɓe ɗi banggueji foof neɗɗo no wona galo tawa ko gendiyanke neɗɗo no wona miskina tawa ko gendiyanke jiɗɗo gendi mum neɗɗo wona miskina tawa ne yiiɗi gendi mum neɗɗo no wona kadi gando tawa ne yiiɗi gendi mum neɗɗo no wona ceerno wona waliyu tawa ne yiiɗi gendi muɗum yidde gendi mum noon faltaki joom jawdi faltaki basɗo faltaki gando kono noon woni jiɗɗo leñol mum jiɗɗo leydi mum ko biyowo ngari ganden ko emen ngari janggen ɗemɗe men mbeɗa heewi wasiyade ɓiɓɓe fulɓe ha tengti e janguinoɓe men alqur'ana duuɗe alqur'ana ɗe ɗe gandi ɗeɗo duuɗe alqur'ana ɗe kalfaka ko enen kalfiɗe ko enen ɓiɓɓe fulɓe kalfiɗe wadde so tawi ko enen kalfiɗe eɗen jangga hen alqur'anil karimi haala Allah ka wadde batten hen haala men enen ne saabu ko Allah tagi en hokki en haala men ka ete eɗen gandi diina gollorgal mum ko ɗemgal saabu hadisa famata ko ɗon ɗo facciraka e ɗemgal qur'an fametaki ɗon ɗo facciraka e ɗemgal ndeke diina gollorgal mum ko ɗemgal ɗemgal kañum woni hunde nde ganduɗa kañum renirte leydi
ko kañum diina gollorto ko kañum kadi pinal wurdata pinal kañum ñesoto ko e ɗemgal diina gollirta ko ɗemgal leydi renirte ko ɗemgal wadde ɓiɓɓe fulɓe ngare ganden holko woni ɗemgal ngare janggen ɗemgal ngal so en jangi ngal nden ko nde mbaweten andude holko ngal woni ɗum noon eɗen mbiya Seydou Traoré hayso tawi ko yimɓe seeɗa eɗen mbawi ƴewde seɗen mbawi jokkodirde e heɗiyankoɓe ɓenene eɗen mbiya ɓe 20 77 00 28 20 77 00 28 nogas capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi kowal nogas e jeetati jiɗɗo jokkodirde e yewtere men Fina Tawa fo bisimilla muɗum eɗen mbiya ɓe 20 77 00 28 nogas capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi kowal nogas e jeetati Seydou Traoré Gacol haade yimɓe ɓe jolde e turde eyyi Seydou Traoré a weltanama eɗen mbiya 20 77 00 28 nogas capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi kowal nogas e jeetati oɗo ko Alpha Dio Dara en calmini ɓiɓɓe Laguine naaɓe foof nde wonno leyɗeje ɗe gona keerol kala ɗo jaaruɗa ko en fulɓe tan tinnoɗen e koye men jiɗodiren ballodiren jiɗen ɗemgal men jiɗen leyɗe men piine men ko ɗum woni ko ɓamtata en Seydou Traoré Gacol Posi anyima, wala ratama, idu dong wale natama si mo jinuma, idu dong wayang natama si mo jinuma, wawata no wono kor pawole ma, agauri odaura otawaye kama, ajolti ojolda oda pitama, ojo bora kikolo jono yama, osoda nefler unel dorama, koto kada tao bato soma, koto kada tao nunno soma, koda ma obanye tao faro soma, ko veli wala sama, ko veli wala sama, ko veli wala sama, adawo ido iwo. Gorko ko dangede, imo ko kongol, nake ko bogol, imo ko kongol, ay debbo ko kikkal, imo ko kongol. eyyi Seydou Traoré a weltanama no feewi ha joni eɗen mbiya tonggode nde ko 20 77 00 28 kala keɗiɗo en ene wawi noddude 20 77 00 28
ɗum noon Seydou Traoré hade yimɓe ɓe nadde eɗen mbiya bandiraɓe ha joni de gonɗen ko e yewtere men fina tawa gonɗen kadi e holno neɗɗo janguirta ɗemgal mum nde wonno janngude ɗemgal mum ko kañum woni gurdam belɗam ko kañum woni yidde hoore muɗum janngude ɗemgal mum ko heen yidde hoore muɗum ko heen ɓamtare heɓete ko heen yarude yeeso heɓoto sabu sa yi hande leyɗele men ɗe ɗe mbaasi leyɗele men ɗe majjere duumima e majje leyɗele men ɗe ñawuji dooki lewɗele men ɗe haareji keewi ko fof ko rafi andude hoore mum fof noon ko rafi janngude fof noon ko rafi andude sabu so tawi en janggi ɗemde men ɗum wonata sababu ko riwde huma binnagal nde wonno Yorodoro Diallo wi o wi so a yi duuɓi temeɗɗe hande eɗen janga arab kono en donki arab moftu huma binnagal meɗen hande duuɓi hande capanɗe walla temeɗere janga français en donki huma binnagal men yo momto oy wona mere waɗi ɗum noon ko ɗemɗe ɗe janggueten ɗe wona ɗen kaleten kala ɗemgal ngal a haalata so tawi a jangi ɗum ngal ɗemgal wawa momtude huma binnagal ma ngal wawa ɓustude huma binnagal ma ɗum noon duuɓi temeɗɗe e capanɗe hande eɗen janga ɗemɗe ɗe kono e nder temedere neɗɗo foof janggoyɗo ɗemɗe ɗe tawata gando wonata hen gando tan ko yimɓe ɗiɗo walla ngo heewi ko yimɓe sappo heddiɓe ɓe foof caayi tan donka famde hay hunde saabu wona ɗemgal maɓɓe saabu kala ɗemgal ngal jangata tawa ngal haaletaki e nder galle ma ngal haaletaki e bolima ngal haaletaki e nder gure ma ngal haaletaki e nder leydi ma ngal ɗemgal ngal wawa momtude huma binnagal e rendo ma ɗum noon eɗen mbiya ngare kuccanen ɗemɗe men ngare daranoɗen ɗemɗe men ko kanje tan mbawi riwtude huma binnagal ko kanje mbawi riwtude ñaw ko kanje mbawi riwtude haareji yalta e ɗemgal men saabu hande so bamarankoɓe janggi ɗemgal mum fulɓe janggi ɗemgal mumen seɓɓe janggi ɗemgal mumen koyro boroɓe janggi ɗemgal mumen jolfuɓe janggi ɗemde mumen ɗum ɓeydata ko jotodiral ɓeydata ko gilli hakkude meɗen saabu pine men ko gotum keeri men ngala keeri ko enen fof ko leyɗele goote gonɗen enen fof pinal men ko gotum enen fof ko enen gondi jamma e ñalowma goto fof so andi hoore mum hormoto goɗɗo o kono so en gurdi min mi anda hooram an a anda hoorema min komi arabe an ka français oya ko anglais oya ko espagnol oya ko portugais enen fof garen mbiyen eɗen gurda e nder leydi gotiri ete ɗum ko jangguɗen ɗum ko hay faamu moƴƴo en keɓani ko jangguɗen hen ko binde tan jangguɗen en janggani hen pinal moƴƴal en janggani hen gandal en janggani hen hay hunde so wona tan ko lebte ɓole ɗum noon eɗen mbiya tinnoɗen e koye men gaari janggen ko gonɗen ko sen janggi ko gonɗen ko ko nden mbaweten riwde huma binnagal majjere momta yoolo yalta e meɗen ha laaɓa kono amma so tawi goto foof ɓe janggata ko arab ɓe keɓata gandal ɓe keɓata faamuji hono ɓe katujini ɗum woni tan hokkuma yeru mum tan so arabe joni yiiɗi windude oɗo deftere arabere jamma goto mo wawi windude defte ɗiɗi defte tati nde wonno ko ɗemgal makko so ɓaɗi kuɗolo mo winda tan faamu o ene heewi ko ɗemgal makko ngal haalata faamu o ne yaaji ko noon nene ɓi pullo so janggi pulaar o yiiɗi windude deftere omo wawi windude defte ujunere tawa o tampani o waɗani saabu miijo ngo tampintama kono noon so tawi o janggi ko arab bindol ngol ko caɗele nde o sellinta bindol ngol ko caɗele somo miijo kadi kelme ɗe o yiiɗi windude ɗe kadi ko maw miijo maw o yaga dictionnaire uji maw omo yaga gueɗe nde wonde o wawa windude deftere nde wadde o wawa yajinade e binde defte Yorodoro Diallo wi o so tawi en jiiɗi ɗemɗe janane ɗe ɗe momta huma binnagal e nder rendo men ɗemɗe men mbareten ha laaɓa so en mbaɗi ɗemɗe men ha laaɓi ko nden woni ɗemɗe ɗe lobto e nder galleji meɗen ɗe kaale e nder galleji men ɗe kaale e laabi ɗe kaale e gure ɗe kaale e leydi ko nden wonde huma binnagal men wawi momtade ɗum waɗi kamɓe sa yehi France tawata ko français ɓe janggata ko français ɓe kalata e nder galleji maɓɓe wadde sa yehi e nder temedere neɗɗo fof tawata huma binneji ɗi ko 5 capanɗe 9 ɓe foof ko jangguɓe ko wawɓe ko famɓe anduɓe sariyaji leydi mumen enen noon ko ɗon caɗele gonduɗen ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe heɗiyankoɓe radio La Voix de Fouta waktu o gasi ha laaɓi ɗum noon eɗen mbiya ko ɗo tigui kaddeten e bandiraɓe en calmini goto foof inde muɗum e yettode muɗum yinnoɓe nadde keɓani ɓe en calminiɓe heeɗiɓe kadi hayɓe noddani ɓe en calminiɓe
enen kay woni faandare men tan ko yimɓe ɓe yoɓe paam haalaji ɗi yoɓe gollir yoɓe naftoro nde wonno woni hamme men tan ko yo ɗemɗe ɗe ɓamto yo en jaari yeeso yo diina men ɓamto yo leñol mon ɓamto yo leyɗeje men ɓamto ɗum noon ko ɗum tan woni faandare meɗen en calmini seeremɓe meɗen en jafnima dendagal kala seeremɓe meɗen yoɓe gandude ko en almudon tan gonɗen tan koye ekkade ɗum noon kala ko feewi hen yoɓe gandu ko kamɓe jangguini en ɗum kadi immori koto jomiraɗo subhanahu wa ta'ala gandinɗo en enen foof kala ko min taati hen no gande ɗum ko ngakkere gandal ko ngakkere faamu ɗum noon eɗen jafno dendagal kala heɗiyankoɓe eɗen jafno dendagal kala bandiraɓe eɗen mbiyaɓe ko ɗo tigui kaddeten e bandiraɓe ha ñande hawre bir garow so allahu jaaɓi assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh